hande a matsayi meɗen fulɓe to en jaɓu daroɗen iya dow durgol ngol ɗon ngol ummiɗen gaadiɗe, to en jaɓu kanjum watta giya ali en gaɗa en nattu enen ma gaɗen sana'a zamani jangin boko ɗum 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 ɓurdi en dama ni koen ɓurdi pullo ladde kan kanjum woni jande boko wato jande zamani to en jaɓu ala en gaɗa kulla ummake a janga e dañoɓe ma gattama jangirde to an ta wodi ɓikkoy wattuko jangirde ko kuma ta wodi woɓɓe miñiraɓe inni a wodi haali to wattuɓe jande sana'a ɗum ɗum gueten walla en nattu ɗum kawai en alu wakke tunani goɗɗum fu en nattu sana'a ɗum ɗum fu durngol ngol ngol giidagol heƴata enen tan musamman ni no zamani ɗum warti hande neɗɗo e dura pullo bandirawo maɗa ma tan seeɗi heƴima wartama senduma e risque ma ɗum ɗum fu jawdi ndi goduɗa bo kono gaɗa kullide ladde gonna hande rayuwa maɗa e nder hasari amma e wiya ta wodi nayi ɗin fu no ɗi poti a yehi a nokki ko bo a soori nder nayi ɗin a yehi a nangi goɗɗum sana'a in case ñande hu goɗɗum masala hewtiti nayi ɗin a wodi goɗɗum ton ɗum dogariɗa amma hande ko wari en kullum kowa e wodi fa dulla no waɗi fa e wodi nayi ɗin non ɗin hunu ɗi poti fa amma wawata wawi sora nder majji ya wiya no waɗa sana'a hayya bonore aydi ko bo no hulay ya wiya natta sana'a ɗum wara yiyana nder sana'a ɗum ko heɓa e riba to kuldariɗin dow ngol ɗon kulol har abada en mbawata jen gaɗen sana'a ɗum to na kuɗɗude en giitata no ɗum yarata kamma bo ko ndeme yanande nde giɗa neɗɗo yani nder fi ko watta musamman ma kasuwanci ɗum to kañum hollata cewa no waɗa nasara yeeso gaɗa e nande nden nasara goɗɗum waroyta kamma to na nattuɗa a yitita no ɗum yarata inña nana kawai wiyaka to a yitta no ɗum yarata amma kul nattuɗa a yiye ira fi ɗum hunu ɗum yarata sana'a ɗum no en gaɗay ɗum kanjum ma durgol men ngol gatten kangol ma en sana'a fa to sana'a ɗum ma no en gaɗay ɗum a matsayi kama noon no durgol ngol joni daga neɗɗo to mawni enen ni fulɓe durayɓe neɗɗo to mawni misali inni heɓi miñirahoy ummoy koye mawnoy to shikena fa no ala durgol ngol ɗon ko ma wala miñirahoy kulni wodi nayi ɗi haɗɗini to caɗɗo giya dura ɗi sayni so'o giya heɓa gaynako kan duroyta to ɗume sana'a watta on ɗon shikenan kan so'ake hayni ñama nayi ɗin wala goɗɗum fi ko watta to ko ɓurani en won ɗon nangen sana'a zamani gaskiya sana'a zamani ɗum hawtake e sana'a kasuwanci ɗum delluɓe ko bo ya ekkito goɗɗum fi misali kama goɗɗum aiki ɗum wiyata ɗum hayta yehi hanjum a joɗake ekkitake ɗum funi yahada jooɗo ekkito ɗum muña ko bo kam ma ta ɗan jangi a wodi ilimi natta internet ɗum keɓa goɗɗum fi ko gatta ko waddantama ceede hande heewi no duniya riskirta ɗum heewi hande no giyata ha ɓe riskira nder fi seɗɗan e heewi sanaji ɗi giyata huƴƴi a wala jaari bo kamma in Allah jaɓi kawai giya waɗi nasara nder ko ɗum internet ɗum gueten joni ɗum heɓira ɗum ceede bo kamma rebi gaɗay ɓe ɗum keɓira ɗum ceede ɓe na ceede maɓɓe ɓe gattata taw na to ɓe bari goɗɗe ceede ka hemɓe keɓa kawai goɗɗum baywa ɗum Allah waɗani ɓe goɗɗum talen ɗum ɓe godi yaɓe kutinira e majjum kawai ɓe nanga holluki duniya to sanadiya majjum kawai giya kullum fi ko nawata duniya hay giya kawai waɗi inde ake wartiri ɗum sana'a heɓira ɗum ceede to enen no waɗi ali en gaɗa to en dara joni lokaci wutake non no mbiyeten en dara to lalle pullo kan iya durgol roni non ɗum wutake hani gaytoɗen joni enen sukaɓe ummoytoɓe joni kullotti'en men to gaɗi to zamani maɓɓe kamɓe na ira ɗum zamani ɗum gonne zamani ɗum waylake en nangu sana'a zamani en jangu ta wodi haali jangu gaɗa sana'a ta ko godanna haali fu waɗu ɗum enen kamma bo en godi wadata deydey gorgodo Allah waɗani en wadata risque meɗen ɗum ɗon na komoye pullo ummoto wiya wala nayi amma ko matsala meɗen kanjum woni kuloyi wodi nayi wi'u ya waɗa sana'a sey waɗa ka raruki goɗɗo to yeeso wiya ema nayi mum kewtiɗi onni taw daga ɗon da wiya kam wodi nayi bo ɗi onni to den da no wawi waɗa sana'a ɗum no wawi sora oote in sori oote ay ɗon ɗi ɗuɗuɗi no wawa ya sora oote wiya no waɗa sana'a ko janga to non ɗum no dardetirte onni o ma kanko mo darata kanko ma mo to rara goɗɗo ton dow
to en dariɗen noon en daara iri noon har abada en kuɗɗata sana'a ɗum en gatta. Zamani waylake en cuti hande bandiraɓe meɗen fulɓe kocci malɓe natti ladde, kocci shabbi natti ladde, hamɓe ɓen co'oyto kamma e coynayi enen fulɓe ɓen, enen ɓe gatta ɗum ni fi ɗum. A reni haral maɗa i waren in senduma ene ma ɗi fuu ñandere oyre ko kon hornantama to no gaɗɗa. In fototiri a wala goɗɗum husana ɗum goduɗa ko bo a wala goɗɗum aiki ɗum ekkitiɗa fa, shikenan an rayuwa maɗa shikenan a joloɗen noon kawai shikenan to ɗum wari biyan Allah waddani en no. Ai hani ekkitoɗen sana'a ɗum Allah haɗa en, enen ma en neɓɓe noon no kowa. Dogi noon en daga lokaci waɗi joni kam, lokaci waɗi joni kam goduɗo haali hu wallahi to fijira ɗum, goduɗo dama hu to fijira ɗum, en Allah fijirki dama ɗum Allah hokkata en, e haali ɗum Allah hokkata en. Hande a nana wane riwanama nayi, wane riwanama nayi, to annayi ɗiɗi ni goduɗa ko hatta nder majji a heɓata cora ko en nagge ote ko ɗiɗi, jaha keɓa goɗɗum fi ɗum wiyata a waɗa kanjum ma ɗum waddanma ceede. Ñande goo ko goɗɗum matsala hewtito nayi ɗin ai den a nanay dama, to amma a joɗi kullum a rara ai ma nayi ma ɗuɗiri kaza ma ɗi kewti bo ɗi wane taw, daga ɗon mbiya ai gaɗa ɗum, to de kuɗɗete wonnon. Ɗum fi ko hani daroɗen kaɓanen koye meɗen, kamma bo kanjum tawanani en mafita inde joni ni nder ndi leydi ni joni, kanjum tawanani pullo mafita, pullo durowo. To wodi nayi ɗin ko ɗi ɗiɗi ko ɗi tati to heɓa no waɗi sora o ote ya nanga sana'a, kuli waɗa sana'a ɗiɗi ma ɗi ɓuray ɗuɗuki. A takaice shawari ɗum kokkaymi en wonno en umma nangen sana'a, en yittu ɗum noon kasala cewa kollen bo en mbawata ko bo nanen bo en mbawata, tunda enen en ummotaki ɗum, wala ko mbawata, wala ummodiɗo ɗum ko wano ekkiti. En umma non no durngol wonirani en sana'a ɗum ni ɗum mani sana'a. Allah taimako en, Allah yara fulaku ɗum yeso. Yawni.